waɗi noon ko laamɗo jiɗɗo jam, ko laamɗo jiɗɗo moƴƴere, ko laamɗo ittowo toñange. O wi ɗon tan o ƴetti tinnare Misra e dendagal ko dañata gila e ndema mum ha e isinaji mum ha e gande mum ha e technique mum. O wi ɓe keewi, ɓe ceerani hoɓe keewa e nder waktu makko kanko ndo yawtato tawi ɓe million ngaji tati ndo jippoto laamo tawi ɓe goni million ngaji nogas. waɗi noon ko yo ɓeydo tan, yo ɓeydo tan ɓeɗo ko commerce en mo walla, ɓe ko remoɓe mo walla, ɓe ko aynaɓe ɓe ko julaɓe mo walla. hanti ɓe goto fof resi ɗiɗo tata nayi tan ɓiɓɓe jibina tan a mbi tep jawdi daña kulla sey daña. o wi ɗum ɗo koye façon-ŋaji siko tawi tafsiroɓe Qur'an hoɓe jaa ɓe mbaɗanata yimɓe misaluji yani no yimɓe jahirta. siko tawi no joni leyɗele men ɗo ko amana tan wonno, hoore laaci fof ko jaam, tawanno ko yimɓe ɓe jibani hay goto meeɗa yi, tanno ko Afrique natti dañƴe hayɗo weddi ñorgo, so weddi yanata ko dow hoore goɗɗo o. ɗum taki Allah wi gueɗel battugel tati ngel wo banina mi totta mon ɓiɓɓe worɓe. gueɗel battugel nayyi wo yajallakum jannat, mi waɗana mon sardinŋaji, leydi Allah ndi fof mi wattandi sardinŋaji. gueɗel battugel joyi wo yajallakum anhar, aduna o to mi watta mo caali, ɓe jaɗa fof ndiyam no il, so ndiyam ili ndiyam mankani e remroɓe ɓe sardinŋaji ne donka, siko ndiyam ina toɓa jemma ñalawma remoɓe ɓe ne donka, siko remoɓe ɓe ina daña ina ɗanno, waɗoɓe sardinŋaji ɓe sina daña ne ɗanno, uddiɗɗo atelier mum walla boutique mum walla usine mum ñande fof ne daña ko jogorani dañde hitande ina jogori yalta wuuro mumen, restatamo yiɗi. sa resimo jiɗɗa jibinta, sa jibini goto fof jibini lewru fof en mbaɗi gentel capanɗe jeegomo, so ɓoyoɗo peeɗen Allahu akbar. joni aduna wiya tab heewa worɓe daro mbawa ɗimin, kono so ɗum ala hay goto yiyata. ɗum ɗo kadi ko yurmede nde jiida yaafuya nde. ɗum so on mbaɗi on jaafnima Allah, o yaafima on ndewimo kanko tan, on ballanimo kanko tan. adi fo mi wanja asmano ndiyam gonnoɗam toon fo mi yaltinana mon, mi addana mon leydi ha laaɓa. caggal ɗum mi tuusa mon jawɗele onon waɗoɓe commerce, caggal ɗum jibi noon ɓiɓɓe ha heewa ndeƴone leydi mon, caggal ɗum mi waɗana mon sardinŋaji goto fof dañaɗa jaggi, caggal ɗum mi udditana mon calli goto mon tout daña cangol ndiyam ina woodi kulla chey. subhanahu wa taala wi e nder tarihil islam biyeteɗo Al Hasan, o wi gorko goto meeɗi arde e mum wullatima hokkere, o wi jamano yoori hay hunde dañetake, o wi ɗum wullit yani o wi ɗum istahfirillah, imsino e Allah. goɗɗo wullati ɗum basal e famɗude ko jibini, o wi onne kadi istahfirullah. goɗɗo kadi wullati ɗum kadi sardinge mum de yoori, o wi ɗum istahfirullah. fa qala lahu badul qawm, woɗa yimɓe mbi ɗum an yimɓe ne ngara ma no gullitama façon-ŋaji haajuji mumen, ala fof ko jamirta ɗumen sona istahfirullah. fa qala ma qultu min nafsi shay, min hay hunde mi haalani, innama itabartu qawla llahi azza wa jalla hikayatan an nabiyi nuh alayhi salatu wassalam. min hay hunde mi haalani ta bangam ga, ko haalanimi ko eɓe fof koɓe kalanimi ko heɗum fof ɗum hawri koye konngol Allah ngol subhanahu wa taala haalno annabi mum biyeteɗo nuh, innahu qala li qawmi istahfiru rabbakum, ni tan o wino istahfiru rabbakum. so on imsinima joomon tan e nder imsinagol ay hunde mankata. subhanahu wa taala caggal ndo neɗiɓe needi jikku yoɓe ɗaɓɓir hunde fof to Allah, o ɓucci pittali ɗi, o rewniɓe makarim al akhlaq, o naati ɗo kadi e ayeje garoje ɗe. kanko Allah homba sarahinana men ala adabul ilmi bi dirasati ilmu tashri'i wa ilmu nafsi wa dirasati ahwal al awalim al ulawiyya wa sufliya. hakkunde leydi asman Allah no horto toon. siko tawi joni ko haalananno men nane ko tout ɗum ɗon fof woni koye hakkunde men, joni noon o yawtiɗo haalanannan men ɗum, hombo rutta men yen battu haqqille, yen battu haqqille, la budda jangen mbawen famde e ndete elmu tasri woni gandal jogingal hafeere opéraji ko woni e nder deedi, e elmu nafs e gandal ngal ganduɗa biyete ngal psychologique, yani neɗɗo to yiddeyel mum e gañguel mum mbawa ɗum famde. caggal ɗum mbawa janngude kafeeje aduna ɗe ko dow mum e less mum. o wi ma lakum ayyuhal mu'minuna la tarjuna lillahi waqaran, holko haɗi mon onon ma lakum la takhafuna azamata Allah, ko haɗi mon hulde Allah,
ma lakum holko heɓi mon la tarjuna on jortaki lillahi allah waqaran moƴƴere neɗɗankagal sikkuɗon woɓɓe jakorɗon ɓe ko ɓen woni yimɓe ɓen jogui waqara waqara no mawni alwaqar yani ko andude ko waɗata ko modde ko timmude ko wadde fayida ko wasde ɗeŋƴade ko wasde hulde andude ko waɗata ko ne wawani ɗum on jortake allah ɗum homo jortiɗon ɗum noon ko mayata ko ŋoŋata ko fawate ko ɗeɗɗete ko giyal liigu ɗeɗɗata ɗo tan wiyata moccinade sa laali mouhammad nawe ɗum to kaari walla so derel mum muusiɗo jarne ɗum lekki tan ko toon jortori ɗon waqar toon jortori ɗon moƴƴere toon jortori ɗon fodde toon jortori ɗon fayida ma lakum la tarjuna lillahi waqaran ɗum noon siko tawi on jortaki ɗum hande gandonmo subhanahu wa taala waqad halaqakum atwara o tagimo noon ɓiɓɓe adama ko atwar ko ɗum waktuji tegodirɗo ɗi goto hen fof ɓuuri yodde goɗɗo o saabu nder ɗiɗo waktuji gonnoɗa ko toɓɓere gonɗa e nder ranga woni ko moftata cukalel nder reedu debbo ummiɗa ɗon gontuɗa waadere ndiyam waadere ƴiiƴam ummiɗa ɗon gontuɗa kusel tew ummiɗa ɗon mbaɗɗa ƴee ummiɗa ɗon ƴiye ma ɗe mbaɗa tew ummiɗa ɗon mbaɗaɗa fittandu yani summa ansha'akum khalqan akhar fatabarakallahu rabbul alamin siko tawi yahita ɗiɗo adwaruji e cimoje ko nande suratu ali imran walla to qad aflaha al mu'minun sa yettima toon ma taw subhanahu wa taala na haalde ma homo woni an nde tagueteɗa nde pewneteɗa hoɗo ndewɗa ha mbawɗa darade ɗo ha mbawɗa ƴewde ko wona allah haɗa wosto ɗum allah homo woni an made wona ɗo ndewnumami gila e toɓɓele baade le ƴiyele kusel e tekkele ɗimin haɗa wurte aɗa ɗimine ha mbiɗa jobbon ñiɓɗa takkele leydi dariɗa koyel ma ngue ronde dow asman koykoñ ma ko ñippe leydi haɗa ñama gawaram aɗa yara kosamam haɗa fofiro fofandam aɗa jogui noppam aɗa jogui ɗemguilam aɗa haalira aɗa jogui derilam aɗa jogui becce ñam tout ko min rokkuma hande jadaɓa tan mbiya heskey kaari tan pettaɗa ko oli ko an wasi yobde moƴƴere ko an wasi wadde fayida hombo woni an waqad halaqakum atwaran takmami koye waktuji haɗa yaaha tallo caggal nde allah haalani men ɗum ɗo e pittali o reftini hen o wiyen bakkilide guite men ɗe koyna ɗen seeɗa sen koynima seeɗa kadi tura ɗen seeɗa ƴeewa dow koynɗa so yeeyi a ɓooyi ƴeewa less juynoɗa o wi alam tara kayfa halaqa allahu saba samawatin tibaga ya muhammadu alam tara beele on jiyani kayfa halaqa samawat ɗiɗo halaqa allahu saba samawat ɗiɗo jeeɗiɗi tegodirdi ɗibagan hoɗi pawodiri mutabaqatan badoha fawqa ba'd wa jala alqamar o waɗi toon lewru fihinna e nder ɗiɗo nuran wa jala samso waɗi toon lampa sirajan ka lampa on nangue gue sirajam ka lampa on jiyani ɗum ɗo e nder nokkuji ɗi gasata e nder qur'an yani ne tagirmi ɗum ɗo ni mbaɗanmi ɗum laabi mbaɗanmi ɗum jipporɗe mbaɗanmi ɗum andaraji ɓurodirɗi ɗo lewru tolniɗo e annore ñalawma ne jogui leer poɗɗo noon nangue ɗe dubliɓe million ngaji temedere lerde gotel fof ɓuuri gonguel nguel leer fa jaalahu yasdadu hinan hatta yatanaha caggal ɗum jiya ko guel ustogoram caggal ɗum ɗo son jeyita ayaji goɗɗe ɗe wonandi ɗo huwa alladi jala samsa diya'an walqamara nuran wa qaddarahu manazila litalamu adada sinina walhisab ma khalaqa allahu dhalika illa bilhaq yufassilu alayati liqawmin ya'lamun ɗum ɗo ko jogiiɓe haqqillaji ɓe kaldanni ko hanga ko no fettanno woɗɓe yo jooɗo ɗo walla ko jooɗe e gabri ko ina woya bandum yo heɓ ɗon tan jooɗo ina woya gabri ha mayde tawa ɗum ɗon kayne heɓta less gabri jooɗo toon caggal ɗum allah wi mi wina mon naane on koynoto joni joni ji on jeeɗiɗi tegodirɗe dow mon jalbinaɗi nurɗinaɗi pawadirɗi joɗɗi dutte less ƴeewon wallahu ambatakum min al ardi nabata wallah ko allah ya bani adama allah ambatakum o tagi on min al ardi e ndiɗo leydi nabatan ko on puɗini ambata abakum adama min al ardi kama qal inna masala isa inda allahi ka masali adama khalaqahu min turab
Isa e Adama ko ɓe gootum ko nokku goto ɓe taga heɓe nandi tagore maɓɓe ko gootum onon ɓiɓɓe Adama tout taga ɗon koye ɗimin ɗum tagi siken duttima e nder leydi ƴeewa tan ɓi Adama Allah waɗiɓe koɓe kuɗi ɗi ganduɗa hoɗi ɓeydo hono no kuɗi puɗɗe leydi ni hoɓe jibina hoɓe maaya juuɗe maɓɓe e koyɗe maɓɓe mbay kono huɗo ni ayi sa ari ɗo joni lekki no fuɗo kini ki waɗi ko peɗeɗi koko fuɗo ɓeydo ɗaɗon ko ñiɓo no ɗaɗi leydi ɗi no ɗaɗi lekki ñiɓorto e leydi ni ki wasa nawede hendu kono noon ɗaɗon ko naatiri e nder tew ma heede e nder korle ma mbiɗa ngen wona ɗum juubitoɗa no wima ken ene jagguma wallati yajri fi dam ɗo ƴiƴam no rewa ɗo peɗoloñ ma koñe cari ina nande lekki affaire ma ene waɗi ikhtilaf ka ahwalin nabati faminel holu ko haaɗina welina hen neɗɗo moƴƴeɗo ɗon wol murru ko haaɗi hay goto meeɗa yiide ñaatguel jikku tan nanɗo so wiguel salamu aleykum daguino guel tomma jaygol woɗɗo yibo ko weeli wol habisu ko saltiɗi gasata ya mouhammadou summa yu'idukum fiha koye ndiɗo leydi gartiranmi moon wo yukhrijukum kadi ɗo jaltinanmi moon ikhrajan ha mbi on toye keɓon bewal jooɗoɗon kadi kalde ko ɗo tagmi moon keɓona dow mayri hoɗon ndema hoɗon ñaama hoɗon jara gonon ɗo a ɓooya wiya moon caset mi wiya moon maayi mi ubba caggal ɗum mi ubbite darto boowal mi wiya ɗum bisimillahi gartirɗa subhanahu wa taala wi e nder he ko mbimon yo yimɓe juuyina wona wino ko hooyen ƴeewa dow caggal ɗum juuynatoɗa less wallahu jaala lakumul arda bisadan nani no werti min waɗani mon ɗum leesa sa jolama jooɗɗa sa jolama mbaɗa hen woto ma sa jolama mbaɗa hen babba ma sa jolama mbaɗa hen puccu ma sa jolama pawa hen saret ma sa jolama mbaɗa avion sa jolama mbaɗa baton sa jolama ndema sa jolama mbaɗa huɓere towde sa jolama mbaɗa barak sa jolama mbaɗa suudu huuɗo sa jolama mbaɗa suudu ɓakke sa jolama leloɗa sa jolama tallaɗa sa jol wallahu jaala lakum lardu bisatan mi waɗni on leeso nani ene werta wi kek goɗɗo hono wawi hen lelade hay goto wiyata leydi ɗatade hay goto meeɗa yiide min waɗi noon caggal ɗum hikma goɗɗo o ɓurɗo hawnade e hikma jam hakkudam e mon li tasluku ha mbawon ɗannade naton mina leydi subulan ɗum ko laabi tokoji fijajan ɗum ko laabeje mawɗe min waɗani mon ɗum kono ɗo ko minde mata mbeɗa sikki tan ko ɗo sa waɗi ɗum a wattata mbaɗmi ndi ko subul ko laabi tokoki kaka ndi ɗe koyngal tan wawi rew walla ko biskale tan walla ɗum ko oto wawi hen rew ɗum ko guelodi ndewata hen ɗum ko bamɗi ndewata hen fijaj beddaji ayna situm min nawahiha wa arjaiha wa akhtariha almukhtalifa ɗe jiɗɗon tout subhanahu wa taala wi ko raɓɓiri ko oɗo aya nuhu alayhi salatu wassalam e siftinde rasulullahi salawatullahi wasalamu alayhi o yamari yimɓe makko yoɓe ƴeewta ilmul nafs eɓe ƴeewa bangeji ɗi ko wiyete maadin woni ɗi yaltinta kanŋe yaltina halis yaltina pétrole yaltina gaz aji gasata eko wiyete kuuɗi eko wiyete haywan daabeje eko wiyete yimɓe eko wiyete asman ko wiyete leydi ko wiyete nangueji ko wiyete lebbi tout siki kite moon tawi donki yiide min Allah ha hoɗon ƴetta kaaƴe hoɗon ƴetta ko foofata ko dogata ko fawate ko hangate hoɗon mbiya Allah e kaari walla ƴetton kaaƴe walla ƴetton gallaɗi walla ƴetton baaji ɗum ɗo jaaton hoɗon min lomtina min woni baɗɗo o ni ya bani adama aɗa hawni nuwarti jazahullah khayran caggal ɗum de nuh akhbara an nuhin annahu a'lama rabbah yani nu dendagal gueɗe ɗe de yeehi fof waɗi misaluji du ono no nanirɗon aya o wi ni o arti kadi hande omo nodda omo duwo qala nu rab ya joomam innahum no banda men asawniɓe jaɓanimi ɗum ɗo noon wote mettine ɗo dendagal joguiɗo bandu men ko ɓen calatoɗo hay sa heewi jawdi meeri e nder banden ɓe caloto tawa galle ma no waɗi maafe hay goto meeɗa yiide so ɗe uuri jalla ko ɗon faɗɗato ha nde wotto tawa tan de maaro e maafe en hoɗon gandi tan tawa ɗon ko gorko laaɓɗo reedu nafoɓe wondiri Allah amma taw wonɗo bandum no jooɗi e ko bolle puuɗi gila dañi tan no miri mbaɗa sikkata kay tan dañata hi wona kam noon gadduɗo diina laaɓɗo huccite e bandu men dari yoɓe goppo aada e woɗa e bida ɓe naato e aljanna o tawi ɗo ɓe daɗi ɗum made kaaren ko majjuɓe i kaaren kam ganda gonga
kaari no fotini kaari ko waliyu ɗi so ƴeeŋi asman noon mate waliyu ma daɗi adama wali ma daɗani adama ñande iblis tawi ɗum ɗo welno ɗo itti ɗum ɗo naddi ɗum ɗo haaɗi iblis tawi adama koɗo ɓuuri welde welde itti ɗum ɗo ɓuuri welde watti ɗum ɗo ɓuuri seknade ɗo toñetɗa wawa ittude aduna kono tawno adama kay toñal ngala ɗo kono ɗo iblis tawi ɗum toon bonano adama mi namnori moon Allah adama wona annabi i annabi itteɗo moƴƴi iblis itta ɗum toon da rokka toon ittude tan wali walla rokka toon indude ceerno walla joom beyi walla joom baali walla joom gallaɗi iblis nawanma ha jalta wuuro joɗɗinma ɗo wiya fadam ɗo hoota addo e goɗɗo tawtirma ɗon sogga fa atbahu cheytanu fa kana min alghawin ala tawi anduɓe itti weddiɓe ladde allahu akbar ɗo taki nuhu wi banda men joomam ya rab innahum na banda men asawni jaɓanimi tuɓe jaɓanimi hay goto mabɓe ɗum nake innahum heɓe tu hay goto heddaki innahum asawni ɓe jaɓanimi wattaba'u ɓe ndewi ngol ɗo konngol pular fulɓe fuuta ɓuri ngol yiitude wattaba'u ɓe jokki enen heɗen ngol nana kaari rewe neɗɗo kaari jokki neɗɗo ɓuri fewde wattaba'u ɓe jokki ɓe cukki ɓe ndewi manna on keɗe on de mbo ɓe jokki o ɓe goppi Allah de ɓe jaɓanimi aɗa andi joni ko nu ko nabi nu ko rasul nu ko bajatoɗo joni noon bajatoɗo Allah o yimɓe ɓe kanko senni o wi yimɓe ɓe ɗacci kam ɓe jaɓanimi ɓe goppi kam joni nde ɓe goppimi ɗe wattaba'u ɓe ndewi ɓe cukki ɓe jokki manna on lam yasidu ɓeydani ɗum maaluhu dañalmu wo waladuhu e ɓesgumu illa hasaran ko on ɓe ndewi sona perdude ɓe jokki o nde ɓe calimi ko jamirmiɓe ko ɓe jeddi ko noddumiɓe ko ɓe jokki ru'asa'uhum ɓe jokki ko mawɓe maɓɓe so goto men wina moggo qur'ana yaltin ɗum boowal hay goto wawa moggade qur'an ɓe jokki ko mawɓe maɓɓe alladina badaru ɓen mawna kiniriɓe pour bi amwalihim wagtarru ɓe ɗayri bi awladihim pour oɓe jogui ɓiɓɓe sa wini tan ɓiɓɓe muƴƴe ɓiɓɓe ma kocca cabbe fo wini babam min mbaɗa ƴeewe tan ɓe hakkillaji moon ɗi naata leydi he nani jibinɗo capanɗe jeegoma neɗɗo haɗa suus ƴatta ɗum subaka hoɗo mbaloyɗo oɗo ñalloyta mi yimɓe gaddaɗo ñalloyta kono yimɓe kam ne gandira mbaloyta ko laakara eyyi ɓe gandaɗo ñalloyta noon kono laakara kam toon mbaloyta so Allah jaaɓi ɗum ɗo ene ɓeydi perte maɓɓe e yaltudeɓe laawol gonga e woɗɗitade yurmede Allah ɗum ne ɓe joddinaki tan ɗon de on bo ɓe ndewi mo ganduɗa jogui tan titara mu ko jawdi mu e ɓiɓɓe mu ala wona ɗum tan wo makaruɓe jooɗiɓe pewji makaran feere kubbaran ɓurde bone bon holnde en ɓe pewjani diina o siko tawi joni annabi o ko layowo yimɓe na ɓeydo hono yimɓe ɓe mbaɗata labudda kay ɓe ƴeewa laaɓi ko haalata ko ɓe yanata ɓe mbaɗa feere ɓe jottodira e ɓeen ɓe kaɓa ɓen haalde famde diina o mbaɗa ɗo jama yimɓe caloma mbaɗa ɗo ko ñamate yimɓe calo ñaam haɗa sakko yimɓe o waɗata mon tan ko sabatas ma yimɓe jaab kalis o neɗɗo no wayi heyɗude ni sa wi ɗum kaari jalete tan hay tan ñamde ñande hen subhanahu wa taala wi ɓe daari ɓe uddi diina o bi asalibin shatta wa agrawhum allah ɓe gurtidiri kadi yoɓe mbaɗ kadi lepte goɗɗe e seydina nu yoɓe lap ɓe gurti ɓe gaddi hangaɓe mumen e ɗayɓe mumen e maccuɓe mumen e kulla chey maɓɓe ɓe totti ɗumen ko gañata peenuɗe kawruɗon fof lappe ɗum siko tawi baaje tonoɗo kalatnoɗo gogo watti lappede a watti lajje ina wawi yaade ɗo yahatno walla ɓe katti ɗum he ñamde salawatullahi wa sallam makkanaɓe jaltin ɗum ko nangue ore kellew makka mbiya wonta ɗo ñaam a sodata ɗo a ñamata ɗo a yarata ɗo joni noon hombo haaldata diwaɗo yaltina feena ladde hombo haaldata labudde ɗum woni wote cikke ko an tan kaalowo o fewjante so ɓooyi koko kalata ko fewjante
wa makaru makran kubbaran yani ɓe pewji peeje ɓurɗe bone bon e dow diina he ina jeeya feere nde ɓe kawri e nder peeje ɗe ɓe pewjatno wa qaalu ɓe mbi la tadarunno wote ɗacce alihatakum wote ɗacce allaji mon murɗogal wala tadaranno wote ɗacce waddan o ko allah maɓɓe wonno wala suwa an o ko allah maɓɓe wonno wala yahusa o ko allah maɓɓe wonno wa yauqa o ko allah maɓɓe wonno wa nasran o ko allah maɓɓe wonno wo qala badum li badin wote goppe rewde allaji mon nde won allah nuu goppon allaji mon ɗi tawrun ɗon mawɓe mon nde won allah nuu nden de taw kon ɗayɓe wala siyama hadi l asnam allati hiya akbaru lmabudati wa adamiha ɗiɗo allaji ɗi kawri koye yonta nuu ɗi keddi ɗon hoɗi egga leƴƴi ne jaɓandira ɗi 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 haɗi ngare yonta mouhammadun salawat nde nelaɗari nde tawi ko arabeɓe ne ndewaɗi saabu biyetenoɗo wadda rewanno ɗum ko leñol arab biyetengol bani kalb biyetenoɗo su'a rewanno ɗum ko leñol arab biyetengol bani husayl biyetenoɗo yahut rewanno ɗum ko yahuta ko leñol arab biyetengol hutayf ngol wonno ko jarafa ene wonni ha hande so yehi saba ɗo saba oyama nanatono qur'ana ha hande allah yal ngal nan ɗon ho ngal hofi hoɓe mbaɗi ngal joni tourisme yahu ko rewanno ɗum ko bani hamadan nesr rewanno ɗum ko himyar ɓeɗo ko alidil kara ɓe kadi nani hakkude makka e madina wo hunaka asnamun ukhra li aqwamin akhirin allahji goɗɗi gasata toon ɓuuri temedere allata jeyno ɗum ko bani saqif to ɗaif al uzza reyno ɗum ko bani soulayma bani gatfana bani jusam to leydi makka manata jeyno ɗum ko bani khusa'ata to ɓudayd asafa jeyno ɗum ko alu makkata naila jeyno ɗum ko alu makkata hubal jeyno ɗum ko alu makka wa akbarul asnam wa adama indahum wa min samma kana yudaw fawqa al kaaba on lelnanogo dow kaaba ɗum ɗo ko allaji yani ndeke noon sen gartiri haqqillaji wa laysa al muradu anna ayana hadi l asnami sarat ilayhim yani sen gartiri haqqillaji ɗiɗo sanamunuji e ngal ɗo cayagal noɓe mbano hen hanke heccanki yani bimana wona ɗin tan dari ɗon ala arte maɓɓe koɓe nangi ɗeɗo ille ɓe inniri ɗi yimɓe maɓɓe sanamuji maɓɓe ya muhammad nden ɓe ƴetti ɗiɗo allahji cofɗi allah seedi waqad adallu kathiran ɓe majjini ko heewe ɓiɓɓe adama ɗiɗo sanamuji majjini ɓiɓɓe adama cari ɓiɓɓe adama certini ɓiɓɓe adama ɗum tagi ibrahima al khalil hono ibrahima alayhi salatu wassalam e nder ide o yonte makko tawi ɗi kina ngoodi o wi wajnubni wa baniya an nabuda al asnama rabbi innahunna adlalna kathiran min annas ɗi majjini ko heewi caggal ɗum summa da ala qawmi litamarrudihim wa inadihim ay yimɓe ɓen ɓeydo yawta tan nuuna ɓeydo arde yimɓe ne ɓeydo yaw sanda lidde tan e bondenede ya muhammad wala tazidi zalimina illa dalalan zalimina en ɓe ɓeydortako e nande qur'an ɓe ɓeydortako e nande gonga ɓe ɓeydortako e waajede e fewnede so wona dalal sona ɓeydude majjude ya muhammad ko ɓuri raɓɓidde ko nuh waɗi ko an daa alayhim bil khidlan wa an daa li nafsihi bin nasri wa zuhuri dini kama dia rabbi unsurni bima kazzabun nuh e nder hen yeehi ha ɓooyi wi jomam joni mi andini ɓe mi wawaɓe kono noon woto mi foole kay yo wonko dañmi wallam tekkenmi ga hayso ko goto woni ga ɓe donkana ɗum allah rutti hen en haaltana men ko laaɓi de nu haalani men konngol e wullitade ɗum allah o ruttiti noon wiya muhammad mimma khadi'atihim keɗen ko qur'ana haalata ey min ajli ma'asihim wa dhunubihim mimma khadi'atihim ey ko sabo mimma o ko sabo khadi'atim jiibde ɓe goopiɓe cali ɗaccude ɓe yiiɓe goopiɓe naate goopiɓe cali ɗaccude ko saba ɗum uuri ɓuuɓe joolda fa udkhilu naran bimana allah wi saba goopi maɓɓe e bakkatuji maɓɓe
min jolduɓe ɗufan fa udkhiloɓe pay nannede naram wa so yu'adibuhum fi quburihim mo leptuɓe nder gasɗe mabɓe ɓe dañata e allaji mabɓe e walloɓe e faɓatoɓe no duñanaɓe ko waɗate dow mabɓe ko ɓe wo bisa dalla sayuhum koɓe jahanno boni firtima ɗum taki subhanahu wa taala wi yani mimma khadi atim saba goopi mabɓe ɗi ɓe goopi min ɗi uhriquɓe jolda fa udkhilu nar hoɓe pay nannede yiite jaygue falam yajidu lawman dañantaɓe min dunillahi ga allah ansaran ɓe no ɓe mballa nuhu alayhi salatu wassalam keɗe nuhu neɗɗo so tampi tan wodat ko lay kala mbo tampi woda ɗo ɓitti nuhu alayhi salatu wassalam de nuhu yahi ha nuhu naati kala ɗaɓɓi kala ñaagui wullati walla ni allah ha ñalawma goto ñalawmaji de nuhu hanti horti wa qala nuhu rabb tan baƴo wirti jum hanti tampi ala hay goto gasi hay goto heddaki tan nuhu dari qala nuhu rabb ya an jomam la tadar woto heddu woto ɗaccu woto woppu on paami o pulaar de fof la tadar woto hedduɗo la tadar woto accu la tadar woto woppu alal arde dow ndiɗo leydi minal kafirina ko woni heferɓe ko to dayyaran galleyel woto woppuɗo galle halkuɓe to haɓe laaɓa summa bayyana ellata hada du'a bi shay'ain ko sababuji ɗiɗi taki nu duyoɗo duwawa duwawa o fof ko ni mo foti ni tan mo foti de rab la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaran ƴeew tan no haala annabi way hulɓinani no tan o foti kono allah firani men ko haali ko o wi innaka na an intadarum ta ɗacciɓe ɗo soɓe keɗi so goto mabɓe heddima ɗo yudilluɓe majjina ibadaka ɓen heddiɓe ɓe ɓen heddiɓe ɓe ɓe majjina heddiɓe ɓe sika halkingo wuura woppingo tan heddiɓe ngo e wuura majjina ɓe majjina ɓe wontana wonno ɗum noon la tadar alal ardi min al kafirina dayyaran kala ɗo wiyete galleyel keferin ɗon waalin ɗon ñallin kono ɗin galleji noon ko mbiyeton ko dendagal khasaisul ardi tuna ɗon leydi ndi ko gotiri leydi ndi heferɓe koɗi ndi ko ɗon nuhu hoɗi e beyi mabɓe e baali mabɓe e guertoɗe mabɓe to ko ɗon goni de nuhu fetti nde ɗo dande subhanahu wa taala de jaabi nuhu haalani ɗum sababuji ɗi wimo innaka na an intadarum sa ɗacciɓe yuddilluɓe majjina ibade ko jiyaɓe ma goo hay goto heddetago ɗo sono ɓe majjini ɗum ɗum ne sa ɗacciɓe ɗo ya subhanahu wa taala wala yaliduɓe jibinta illa sowona fajiran ko sayi kaffaran jedduɗo jomum saabu ɓeɗo honono tarih wi en rawa anna rajula minhum kana yantaliqu bi ibnihi ilayhi goto mabɓe ƴettan nabiyum adda ha e nuh wa yaqulu lahu idar hada renta o de fa innahu kadabun o ko penowo wa inna abi min ko babam awsani bi misli hadi lwasiya ko baba yam winomi ni baba yam ne ko bamum wino ɗum noon baba mune ko bamum wino ɗum noon guila de ɓe ƴettide mu ha ɗo yani ko kadab fa yamutu al kabiru wa yansa alsagiru ala dalika mawɗo ma cukalel ngel heddo ko wonno ko subhanahu wa taala ndeno allah yusuf anda seydna nu haaldi ɗum ɗo allah ha gasi nu ruttati rabbi igfirli suuram woli walidayya e yayama babayam woli man dahala bayti kala o naɗɗa jama am o julde am ina gogɗini annabagalam ngal ina gogɗini farilla allah o muminan tawa ko julɗo wolil muminina ɗo julɗo woni kala min kulli ummatin ila yawmi alqiyamati
walil mu'minati de julɗo debbo woni kala e dendagal zamanuji annabaɓe ha yawmal qiyamati wala tazidi dhalimina kala biyeteɗo ko mushrik ko kafir ko caliɗo rabbil izzati ko baɗɗo shirk ina woofi Allah ina sali wala tazidi dhalimina ɗo ɓe goni kala e waktu kala e zaman kala wota ɓeydoɓe illa tabaran sona halkare. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna arsalna nuhan ila qawmi sala sa'ilun bi adhabin waqi sala sa'ilun bi adhabin waqi ɗo la budda paamon ɗo fodde mi nadde simore nde waɗi noon qur'ana mu'zamu ha nazala fi makka hono yimɓe makka naaɓe ɓe yaqulu ba'duhum li ba'din woode maɓɓe wiiɓe muhammadu de ina hulɓanira men lepte holko woni ɗeɗo lepte fama hada al adabu wa liman huwa holko tagi lepte ɗe ina jeyano e ɓeeɗo goto e mawɓe qouraysh biyeteɗo annadri ibn al haris e nanduɗo e nadri ha yawmal qiyamati hoɓe kalanno ɗum e yeddude e jalkidde hoɓe mbiyatno allahumma in kana hada huwa al haqqu min indika siko tawi qur'ana mo joguiɗa o e dawa mo joguiɗa o e annaba